بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. والتسليم على عباد الله أجمعين. Wallifiiɗo on ɗo, yo Allaahu yurmin mo, yurmina karamokooɓe ɓen fof, wattida e maɓɓe, yurmina en haanaaɗe ngal janna. O maaki, "والتسليم", salmingol, "على عباد الله", e hoore jiyaaɓe Alla ɓen, "أجمعين", ɓe fof. Salmingol julɓe ɓen ko faandaa julɓe ɓen, wonaa ya yurno taw ndaara inna oo ɗoo, taw si ko menen on nii, ka o doloke on no juuti seeɗa. Oo ɗoo mi salmintaa mo. Si o salmini, "Wa aleykum. Wa aleykum." O wi salmi en fow. Ɗo no annda pellet, yimɓe ɓen fow ɓe fotataa margol liimaan. Ɓe fotataa waawude gollitirgol sunna Nelaaɗo on. Ɓe fotataa wakkilagol gollitira ko Alqur'aan on wi'i kon fow. Ko ɗum wasi Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, "ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات." Ɗee ɗoo pecce tati a waawataa ɗe ittude aduna. Hay fewndo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, hari ɗee pecce no woodi. No woodunoo ko ɗum ɓurnoo ɗuuɗude sahaabaaɓe ɓen wonnooɓe ka top fii ka gollitirgol e ka anndugol. No woodi wonnooɓe gaanin ɗon, no woodi kadi wontirnooɓe senngo ley ɗum. Si tawii non an a inni ko mesure mo mesurɗaa on, mo eɓɓuɗaa on an, beru no faamirɗaa lislaam on non, no faamirɗaa sunna on non, beru ɗum ɗon pet, ko heƴuɗo ɗon woo, mo heƴaali ɗon haray o yalti, haray a jonnay fayda julɓe ɓen fof hannde carte rouge, a luttaan tun ka terrain. Ko waɗi mo yurniɗaa o, a taway nokkeeli goo allaatuno ton. Ko ɗum on masala ɗo, ko masala himmuɗo, ko ɗum o addiri mo ɗo, ɓay himo yowondiri e finde. Ko waɗi si tawi goɗɗo salminiima, a inni wa aleykum, ma a fotti e makko, tawi a waawataa wiide assalaamu aleykum, hara hiɗa fiɓi wonde o na o julɗo. Yo Allah wallu non aaden, tawa mo o fiɓi na julɗo on, yo taw on na julɗo. Si na ɗum, haray kanko julɗankaagal makko ngal haray hulɓinike. Ɓay Nelaaɗo no maaki, neɗɗo bugataako siɗɗo muɗum keeferaagal, si na goɗɗo e maɓɓe yaada e muɗum. Sa wi tun o ko keefeero, hara ko ɗum. Si na ɗum, hara yiltanike ma an. Ɗo, kanko waɗoowo sharh on, o wi, Cheikh Salih Fawzan al-Fawzan, حفظه الله ورعاه وثبتنا وإياه على الحق, o wi, "من حق المسلمين", no jeyaa e haqqeeji julɓe ɓen, "بعضهم", yoga e maɓɓe, "على بعض", wonɗo e hoore yoga, "إفشاء السلام", saakutugol hiwraango, "فيما بينهم", ko woni hakkunde maɓɓe, saakutugol salminaango. قال الله جل وعلا, Allah o teddi, o toowi, o wi'i, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا. Si tawi on hiwraama, وإذا حييتم, حيا تحية. Si tawi on hiwrama bi tahiyatin, salminango, hiwrango, fa hayyu bi ahsana minha. On, ko ɓuri moƴƴude no, wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahsanu minha. Kono sina ɗum, awa heɓan mo kam beru ko so wi, "Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh." Wa alaykum salam. E timminali. Inna Allaha, tabiti wonde Allah, kana, o woni, ala kulli shay'in, kala hunde, hasiban, ko o limowo ko Allah. Qala ta'ala, Allah towɗon o wi, "Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam." Hiwrango maɓɓe ngon kamɓe julɓe ɓe ñande ɓe hawroyo e Allah ko ɓe winnoy salam. Yani yusallimu Allahu alayhim. Allah hiwroɓe, salmina ɓe. Azza wa jal, wa yasma'una kalamahu. Ɓe nana haala Allah kan, hito makko ngon, wa taslimahu, e salminango makko ngon, wa yarudduna, ɓe rutta mo kanko kadi. Azza wa jalla, fa yaqulna, ɓe inna, "Allahumma anta salam wa minka salam." Allah ko an woni kisiye on, kisiye kadi ko e ma iwata. Wa kadhalika, ko non kadi ahlul jannati, yimɓe aljanna ɓen, tahiyyatuhum, hiwrodiral maɓɓe ngal, fiha, ka aljanna, salamun, ko salminango. Fima baynahum, ko woni hakkunde maɓɓe. Fa yuhayyi ba'duhum ba'dan, yoga e maɓɓe hiwrora yoga bissalam, salmingol, fil jannati, ka aljanna. Wa kadhalika, ko non kadi, wa hum, kamɓe, fi dunya, ka aduna ga, yuhayyi ba'duhum ba'dan bissalami, yoga e maɓɓe no hiwrora yoga ngo salminango ɗo. Wa ifsha'u salami, sakugol salminango ngon, min asbabi dukhulil jannati bi salamin, ko sabuji natugol aljanna wondude e kisal. Sakugol ngol salmondirgol hakkunde julɓe ɓen. Tawa sa fotti on tigi, "Assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum wa rahmatullah." Sakita salmondiral ngal, hiwrondirol ngol. Ɗum ko sabu waɗay haa ɓe wonɓe hiwrondirde, ɓe naato e aljanna e hoore kisiye. Si innama naatugo aljanna e hoore kisiye, ɓe maana haron tigi rewaali o juuɗoyaaka ka yiite few. Kama fil hadith, wano ari non e maaku Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ka o maaki, "Anna man at'ama at-ta'ama," mo ñammini ñaamete, ñammini weelaaɓe, ñaamete on fi Allah. Wa afsha salama, o saakiti salminaango, o salmina yimɓe ɓen, o fotti o, o hiwro. Wa salla bil layli wan nasu niyam, o immo jemma o juurata o yimɓe hino ɗaani fewndo ɗon. Dakhala al jannata bis salami, o naata aljanna e hoore kisiye. Fa ifsha'u salami, saakugol hiwraango ngon, matlubun no ɗaɓɓa baynal muslimina hakkunde julɓe ɓen. Wa ma'anahu, firo muɗum, ko ɗum faanda e mum, addu'a'u, ko toranogol Allah, lil muslimina, wonande julɓe ɓen, bis salamati, kisiye daɗal. Wa qila ma'anahu, wi'ama wonde ɗum ko firata, anna smallahi, wonde ko inde Allah nden, alaykum, woni e moɗon. Sa wi, "Assalamu alaykum," inde Allah woni e moɗon, ma kisiye Allah woni e moɗon. Li anna min asma'illahi, sabu no jeya e inde Allah nden, assalamu. Fa idha qulta, si ayni, "Assalamu alaykum," ay ismullahi alayka. Inde Allah nden woni e hoore ma. Wa huwa salam subhanahu wa ta'ala, ko kanko woni kisiye, o senike o towi. Fa hadhihi kalimatun azima, ngol ɗo ko konngol mawngol, tunsharu bayna al muslimina, hingol sakite hakkunde julɓe ɓen. Qala sallallahu alayhi wa sallama, nulaaɗo Allah on maaki, "La tadkhulul jannata hatta tu'minu." On naatata aljanna haa gomɗinon. On naatata aljanna haa wonon julɓe. "Wa la tu'minu hatta tahabbu." On wonata julɓe, gomɗinɓe haa yiɗindiron, ma yiɗondiron. Ko gooto, yiɗindiron, yiɗondiron. "Afala adullukum," ene, on accata mi tindina on, ene mi tindinta on, Ala amrin, e huunde fiyaake, idha fa'altumuhu, so on waɗi nden huunde ɗon, ma on fiyaake ɗon, tahababtum, on yiɗindiray, on accata mi yeeto on goɗɗum, si on waɗi ɗum tawa on yiɗindiray. Maana mum ɓe wi, "Naam, Nelaaɗo yeeto min, meɗen faala yiɗindirgol. Ɓay jaka men naataaka aljanna si men yiɗindiraali." Lalmaaki, "Afshu salama baynakum, saakite salminaangon hakkunde mooɗon, hiwrondire." Taron kan goɗɗo ɗum, "Assalamu aleykum wa rahmatullah." A ƴetta e bimbi wowla hakikiɗe. Larga, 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 ɗa wowla tun. Moodi wigo tun, "Assalamu aleykum," ɗum noon a yunde. Ko maaki saakite hiwrangon hakkunde mooɗon, so on waɗi ɗum, on yiɗindire. Fa ifsha'u salami, saakutugol salminaangon hakkunde julɓe ɓen, yurisul mahabbata, roninay giggol fil qulubi ka ɓerɗe. Wa anta an idha laqiyaka muslimun, si julɗo fotti e ma, gomɗinɗo, wa lam yusallim alayka, o hiwraaki ma, o salminaali ma, sara wonay fi nafsika, ka wonki ma, alayhi, e hoore makko, shay'un, huunde. Ya, mi fotte kaari hay o salminaali lan koy. Mi annda ko mi waɗi ma. Mi annda ko on no waɗi. Ka, bala. Taqul, wi'a ka wonki ma, "Limadha lam yusallim alayya?" Ko fi on hay o salminan mi? Fa idha sallama alayka, si tawi non ara o salminima, zala ma fi nafsika, iway ko woni e wonki ma kon, on ɗon eɓɓa, itta, jiɓa, on jiɓa yeɗon iway. Wasta'nasta bihi, a ittoray mo wula, ista'nasa, ko ittagol wula, hara hentike hakkunde moɗon. Wa ahbabtahu, a yiɗay mo. Yani, haray hannde kadi a softi telen makko. Wula ala hakkunde mon hannde kadi, mimaaki ala hakkunde mon hannde kadi, niwre ala hakkunde mon hannde kadi, sikki sakka jo e jaka ala hakkunde mon hannde kadi, a yiɗay mo. Fa hada, ɗum ɗo misdaqu qawli sallallahu alaihi wasallam, ɗum ɗo woni gongingol, no jeya e ko gonginta maaku Nelaaɗon sallallahu alaihi wasallam, ka o maakani en, "Afala adullukum ala amrin idha fa'altumuhu tahabbtum, afshu salama bainakum." On accata mi tindina on huunde, so on waɗi nde, on yiɗindiray, awa sakite salminangon hakkunde moɗon. Ɗum ɗo ko huunde nde tawata foppu no andi. Sa fotti e goɗɗo, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh." Har non a andamo. "Hey, wa aleykum salam." A yeƴƴito kisan ndaara. Ndaara o. To ɓernde man ta no henti. Tawa iɗa welti, moƴƴi non ko hiwri ma ko. Fi kala ko ralma goɗɗum. O foti, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh." O mosanima, o hentinanima yeeso ngon. Wallahi, ɗum no jogii batte molnaɗo ka wonkiji. Ko ɗum waɗi, kanko ɗo o wi, "Fa ifsha'u salami," sakotogol salminango hiwrodiral ngal, lahum, ɗum no wodani, ɗum no mari atharu batte azimu mawɗo fi nufusi almuslimina, ka wonkiji julɓe, ka fitta julɓe ɓen. Wala yakfi, kono yonata no wigol hiwrodiral ngal, wigol an naqula, "Hayyaka Allah, kayfa asbahta, kayfa amsayta?" Hayyaka Allah. Yo Allah wurne. Yo Allah wurne. Ko honno on belke jam, on hiire jam. Ɗum ɗon tun yonata. Tana la ton on jarama. On jarama. On belke jam, on hiire jam, on ñalle jam. Ɗum ɗo koko jokkiti. Hadhihi al alfadu, ɗiɗo konguɗi, tabi'atun, ko iwtirɗi ɓaawo jokkutuɗi, lissalami, wonande salminango. Na kanji woni wiyete salminango tigi tigi. Ɗo ko landagol. A landi mo. On belke jam, a landi. Ɓen hi. Ɗo, est ce que a du'anike mo? On hiire jam? Du'a ala ɗon. Ko landa. Kono sa ini, idha qulta, si a wi, "Assalamu alaikum," yo kisiye wonu e moɗon. Yo inde Allah wonu e moɗon. A du'anike mo. Fa innaka, ɗum ɗo wi'a noon tumati, "Kayfa haluk? Shlownuk? Ko honno alhaali ma wayi? Kayfa asbahta? Ko honno wetirɗa?" Wa ma ashbaha dhalika, e ko nande ɗum ɗon. Ko ɗo gay, kono no marsude, kono alhaaliji ɗi, kono tampere feƴƴitaali, kono on sonjaaki, ɗum ɗon fof. Konnguɗi weltinooji, kono attortaho konngol ngol sharia wallini ngol. Hunaka alfadun wada'aha ash-shari'u li amrin muayyanin la budda an nataqayyada biha. Wa nahnu muta'abbaduna bil alfaz, bi hadhihi al alfaz. Laysa faqat bi ma'aniha. No ton konnguɗi ɗi Allah subhanahu wa ta'ala waɗi ye en rewirmo ɗi Allah, wowlugol ɗi kanji tigi. Ko ɗum woni jooni ka julde, ko yaa wi'i, "Allahu akbar," yonata ka wi'a tun, "Allah no mawni." Ma goɗɗo e maana ma wi'a, "Allahu azim." "Allahu jalil." Yonata. Ka salmingol, ko wi'ata ko, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh." Sellata ka innata, "Al amnu aleykum." Idan, ɗi konnguɗi, waggol iltisam e majji hara ko kanji tigi wowluɗa, ɗum ɗon no jogii ma'ana, ko ɗum ɗon woni dewal ngal tigi. Ƴeew sonno, ɗa waawi ɓeydugol kala haala welka. "Wa qulu linnasi husnan." Wowlane yimɓe ɓen ko moƴƴi, ella ala. Wowlu toon, tan ala toon, hiɗon e jam, kori alhaaliji ɗi no marsude, kono ko honno fewndori, muraad ɗin ko honno, kono no yahude. Ella ala. Kono attorta wi, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh." Wa kadhalika la yakfi al ima'u bil yadi. Ha. Herɗen ɗo moƴƴi. Yonata tun ɓaaƴirgol junngo. Li anna hadhihi, sabu ɗum ɗo ɓaaƴirgol junngo, tahiyatul yahudi, ko salminaango al yahudu. Goɗɗo landi, ɗe balɗe goɗɗo landi kalan, o inni, "He, docteur, e ustaz amen maakani men wonde sellata ka, haynoɗa goɗɗo innani, 'Salamu aleykum,' waɗani junngo ngon." Wo ɗum ko salminaango al yahudu en. Ko be a fonta junngo ngon salminaamo ni, si, "Assalamu aleykum." Awa ɗum ɗo, ana ma samitu hadha min al awwalin. Hay si on woɗɗondiri, o hay si on woɗɗondiri. Awa gasi. Min ko mi anndi ko daliji no holli wonde on tigi no waawi eɓɓude ɓaaƴa. Si tawi on woɗɗondiri, eɓɓa wi'a, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh." Eɓɓanaamo ni junngo ngon. Holla mo wonde fii yo anndu a hiwrike on ɓay o nana, o jentaaki hito maa ngon. O wi, "Innamal ima'u bil yadi idha kana al musallamu alayhi ba'idan." Ndaare ɗo non. O wi, "Anndu ko on tigi eɓɓirta junngo ngon, ko si tawi salminaaɗo on no woɗɗiti. Amma argol haa hewta mo, tawa aɗa waawi fontude junngo ngon salminaa mo, waɗa ni, 'Salamu aleykum.'" Ko goonga ɗum non ko, ɗum non ko salminango al yahudu. Ko non ɓe salminirta. Hara non yimɓe. Tiinde tasande. No gasa on tumaati, mi annda fenɗo kono ɓe salmodirirta. No gasa ɗo fenɗo ɓe salmina junngo e junngo. Kono hari law non hari ɗum ko aada maɓɓe non. A argol haa hewta on tigi, eɓɓanaama ɗon junngo ngon, hara hewtinaali ngo, oya. O wi, "Fa anta an tusallima alayhi," so tawi mo woɗɗi, a salminiraay mo bil lafdi, konngol ngol, inna, "Assalamu aleykum," wa tumi'u bi yadika, eɓɓira non junngo maa ngon, li tush'irahu, fii ya so'in mo, ya anndin mo, annaka tusallimu alayhi, wonde hiɗa hiwra no salminde mo. Min ajli an yarudda alayka salama, fii yo o hiwrito ma kanko kadi. Ɓaay, si tawi a rewi tun a fanki, hay so a wini, "Assalamu aleykum." Himo to, o wi'aani, ɗa ko tindinta wonde a hiwrike mo. O hiwritaako ma. Musa waɗi ni. Hay so o nanaali, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi," "Wa aleykum assalam." Ɗum ɗo, la azunnu anna ahadan min al ulama'i yunkiru hadha. Wa yaqul hadha min aadati al yahud. Ko ɗum waɗi ganndum seeɗa ko poson warata sina jommum. Ɓe fuɗɗiiɓe ɗo janngugol seeɗa ni, deftoy gokkitoy ni, Fatawa al Mabtura, fatuwaaji taƴaaɗi, kuntoy, janngana tun yimɓe seeɗaaɓe ni, ɓe naadi en e problème. Ɓee ɗo ɓe foti janngude, ɓe janngu, wota janngan karamokoojo gooto, janngan bus, heɓa afkaarji oo ɗo, heɓa afkaarji oo ɗo, on tumaati a waaway hawtugol. Annda kadi o karamokoojo mo jannganɗaa ɗo, ko o woni hombo, ko honto o wuuri. Piiji ɗin no nder ton no buy, hay deftere tun, so a janngi deftere nden ni, A anndaali ko honto e zurufuuji honɗum o wallifii nde. No gasa yanoya e faljere. Tuuginoɗaa ɗon, tawa kanko ko winndo ɗon ko o accira ɗum neeɓi. O woni winndira ɗum fii haaju hun tun, fii no o daɗira ma, fii no o heɓira gokkun. O gayni no tawa si a lanndike mo jooni an tun kanko tun, o wolante ko naa ko woni ka deftere ko. Non, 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 non. Ɓe on, non, non winndi ka deftere mon kaari ɗa. Ee, ko woni hayri on tumaade ko bee ko ɗum non tun, ko ɗum gasto winndaade. Kamɓe sikkuɓe ɗo wonde fatwa la tataghayyar. Jahilu. Sikkugol wonde fatwa waylataako, ko juste ko wonɗon na yo iw few. Hay si tawi alhaaliji ɗin change, faljere non. Emiɗo anndi Saudi fewndo ko min wonno toon e saa'iiji goo, hari wiigol debbo dogin oto ɗum ko haramun, koɗa non ra on kadi ɗon haa kiikiiɗe fayda. Haramun. Kono alhaali insan sikki no woodi waɓɓe fatwa hooreeɓe ka diina moolanteeɓe Allah ɓe inni Allah alaa e muɗum. Yo wat tun dawabituuji, tawa en anndi wonde sonnaajo on himo waawi doginde, tawa o buɓɓataako otooje, o buɓɓataako yimɓe, tawa laamu ngun kadi newnanii mo, ɓe ndaari haa ɓe tawi himo waawi, ɓe jonnii mo kaydi wonde himo newna dogingol, tawa kadi anndaama ko o rentiiɗo, wonaa yaagol ƴetta sukaaɓe yaada e muɗum. Si tawi ɗin dawabituuji fof heɓike, ella alaa. Parce que jooni, o weddodugol kanko tun e soferjo janano. Ko ƴetta mo naɓa ka lekkol. Kamɓe ɗiɗo tun jiwo on tun sagata on tun ka lekkol. Ɓorde ka ɓe yalti ka suudu haa ɓe hewta ka lekkol, e ɓorde ka lekkol haa ka suudu, ko Allah anndi ko on feƴƴata nder ton. On bone ɗon, si waɗi, e debbo on tun o ƴettugo kanko tun otowal ngal o yaha, o wonda ton e gorko janano, yani si peesindiraama taway sinda ɗum ɗa. Fii kala fuu yani, no waawi wonde hara ma'asaaji no wonde nder, hara hay tanaaji albala'uji no woni nder ton. Shaahidu on ɗo ko wonde alhaali o fatwa sanji sabu alhaali on sanjugol. No annda wonɗo ka tawata leydi hindi ɓutti. Gere alaa, problème alaa, ko l'islam wona e ñaawireede, sharia Allah on. Si a, fannin a bonnaali, huunde jokkaama. E wonɗo e leyɗe goo, ka tawata kuccu kacca on no ɗuuɗi, tooñeeji ɗi no ɗuuɗi, wonaa sharia Allah wona e ñaawireede. Ton naawigol ko mo bonna hulaa, ko mo, yani ko bonno tun huli, ko mo bonna tigi no huli. Alhaaliji ɗin wonaa ɗi gootum. Si wonɓe ɗaa ɓe wonoy ɗon, ɓe iwoy ɗon, ɓe yahoyi ɗaa, ɓe tawa ɓe ne, "Hee, jaka yo ndu muraadu no ɗumantinni." Ko ɗum waɗi Imaamu Shaafi'i ɓaawo o iwi Iraq, o yahi Misra, o tawi mujtamaaji ɗin no serti, o yi alhaaliji goo ɗi tawi no alaano to, o change no fatwaaji buy, aqwaaliji buy, ɓe ne qawluhul qadim wa qawluhul jadid. Tayyib. E maanaa mum, si tawi on tigi no woɗɗi, ɗa waawi townande mo junngo ngon, eɓɓanaa mo wonde a salminii mo, kono naa ya eɓɓu tun ni kadi fanka. A wowlay konngol, "Assalamu aleykum wa rahmatullah." Kanko kadi so haynike a townanii mo junngo ngon, himo anndi a wii, "Assalamu aleykum wa rahmatullah." Hay si tawi o nanaali, yo eɓɓu kan kadi o wi'ana, "Wa aleykum salam wa rahmatullah." "Fattaqullaha mastata'tum", huli Allah fodde taaka ɗo. A wiyata jooni kala mo hayniɗa ka woɗɗi ko ɓe yaha haywotoyaama wonde hara doginde oto, yaha e oto ma. Tawa ko ya gaaro oto anga kadi yaha haa to salminaama junngo, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi." Gesata waɗen mbeɗa ko marɗen feere kon. "Fattaqullaha mastata'tum." Qala al-mu'allif rahimahullah, "Wa man taraka salata al-jumu'ati wal jama'ati fil masjidi min ghayri udhrin fa huwa mubtadi'un. Wal udhru ka maradin la taqata lahu bil khuruji ila al masjidi aw khawfin min sultanin zalimin. Wa ma siwa dhalika fala udhra lak." O addi masala goɗɗo goo ɗo. O wi mo acci, mo tertike, salike juulugol juma, ma juuludugol e jama ka juulirde, juulida e julɓe ɓen ka juulirde, hara wonaa nganto. O weddo tun, o wi'a, "Ah, parce que ɓay kaari no ɗum ɓen ko yette sooɓe. Vraiment, juulugol ɓaawo ɓen ko musiba. Mi alaa juulde ɓamɓe. Kay min mi wona tun, min tun feere, sinca ɗon jama hun, kañum kadi heɓa ɗon groupe hun, ɓay li kulli saqitin laqit." Futtunde o no woodi hoccoowo. Kala fikra mo adduɗa, a heɓay woɓɓe goo jokkuɓe on fikra. E mi wiɓe ɗo menen ko karamokojo yaltuɗo inni kañum ko nelaaɗo fewndo ɗo. Yuha ilayhi, no wahayi e makko. O heɓi iwtirɓe ɓaawo. Yaltuɗo inni min ko kanko woni Mahdiyu on. Kanko e Allah ɓe yewtude direct. Kanko Jibril no wondi e makko 24 heures sur 24. Kanko annaba ɓen e nula ɓen e waliya ɓen fof ari heyɗintinni e juuɗe makko. On heɓi yimɓe ko jokka ɗum. Andi ko woɓɓe ko, yani, selugol haqqil, yani, fikraaji, ideeji selɗi, woɗɗitiiɗi ko ɗum welata ɓe. Wi, kamɓe ko ɓe to wi ko menen kadi ko menen ni. Hara no serta yimɓe no tumi, "Ah, ko menen ni." Si ko ɗum ɗo, ko ɗum o faandi ɗo. Accita noon hannde kadi fayda kañum, sina no mi inni noon, sina no waɗi kañum l'islamu on mesure muɗum eɓɓi longueur et largeur. Ko beru mo ɗum ɗon hawrani wo hara juste feƴƴitaali hay goɗɗum, hay 1 centime, mankali hay 1 centime, oɗo ko julɗo, oɗo si kanko juulay ɓaawo makko, sina oɗo noon, juulata ɓaawo makko. Tana albala o molnaɗo, waɗa julɓe ɓen pecce, pecce. Naɓa l'islamu on, waɗa e chambre hum fanɗu kum, faaɗu kum, ha feƴƴiti. Tawa yimɓe 10 fayda heƴata toon. Ɗum ɗo na wi'a ko ni ko salafi. La, laysat hadi salafiya. Hadihi jahala. Tayib. O wi, o addi, o wi ɗum ɗo ronkugol yaagol juula juma on, ma juuloygol ka juulirde, juulde jama on, sina hara ko nganto. O wi mo acci ɗum ɗon dey sabu ɗiɗa o, kanko waɗɗo sharhu on, o laɓɓina en ɗo moƴƴo, ko mushkila qa'ima, qadiya khatira jiddan, wa mawjuda fi saha. O addi ɗo ngantoji ɗin, joni ƴette accen, waɗo sharhu on o yanya. Sharh. Waɗɗo sharh on, Cheikh Salih, o maaki, qawluhu, konngol makko ka o wi kanko waɗɗo matnu on, Barbahari, "Man taraka salata al-jumu'ati wal jama'ati fil masjidi min ghayri udhrin fa huwa mubtadi'un." Ko o faandi ɗo, li annahu, sabu o ɗo, mu'tazilun, ko o beriiɗo, ko o luncitiiɗo, ko o wonɗo feere anil jama'a, an jama'atil muslimina, gaa e jama julɓe. I'tizal ko tertagol fof kañum woni, kañum tun feere. Wa atizalu jama'atil muslimin, follagol jama julɓe, mana tertagol jama julɓe ɓen, accita ɓe kañum tun wonoya feere. Wa shuzuzu, e serindagol sela wona kañum tun feere, bid'atun, ɗum ko bid'a non. Wa salatul jama'ati wajibatun, julde jama nden ko waɗɗiinde, wa fardun, ko farillaare kadi, alal muslimi, e hoore julɗo. Wa kadhalika, ko wan non kadi, akadu, ko ɗum ɗon ɓuri tentude wa kadhalika, ko non kadi, akadu min hadha, ko ɓuri tentugol ɗum ɗo julde jama nden, salatul jum'ati, ko julde juma. Fa yajibu alal muslimi, no waɗɗi julɗo on, an yahdura al jum'ata, nde o tawete julde juma nden. Wal jama'ata, o tawe kadi julde jama nden, ma'al muslimina, wondude e julɓe ɓen. Wala ya'tazilu, o serindataako, o pottito, an jama'atil muslimina, gaa e jama julɓe ɓen, fi salati, ka julde, fil jum'ati, ka juma, wal jama'ati, ka dental. Li anna salata fil jama'ati, sabu juulugol e dental, la budda minha, feere alaa ɗum, ko be julɓe waɗa dental juula. Li anna salata al jama'ati wajibatun wa fardun ala kulli muslimin, sabu julde jama nden ko waɗɗiinde, ko farillaare e hoore kala julɗo. Wa ya'tam man tarakaha, no heɓa bakkaatu tertiiɗo julde jama nden, juuli kañum tun feere. Bal yu'addabu ayda, accu kam wuri himo haana ne'eede. Yu'addab. Ko ɗo modibbo itta, modibbo, yani mu'addib. So tawi neɗɗo hewtoyi grade, tawi jooni ko jomɓe e nguura, o wi'ay, "He, kori acce ɗum, tan mi yiɗɗo on nani. He, so on waɗaali ɗum ɗo, en huwoniray." Anndi woni jooni ne'oowo. Yonta yani ko mu'addib, Waɗa tashil, inna modibbo. لأن الرسول صلى الله عليه وسلم قال، sabu Nelaaɗo Allah on maaki, "من سمع النداء", mo nani noddinaandu, no ka juulirde, fii julde juma ma julde jama. فلم يجب, tawa o nootaaki noddaandu ndun, kanko o juuli ka makko ton, o inni, "Non, ko yimɓe bid'ani, mi yahata to mi juuloya." فلا صلاة له, o alaa julde. Ma hara, hay so o wiyaali ko yimɓe bid'a, o inna kanko no woodi ko jokki, mo maapi e ɗum ɗo, mo aani ɗum ɗo, mo ɗumani ɗum ɗo. Tawa ko sabu ngaameelo. O wi, "فلا صلاة له", o alaa julde kanko dey si o juuli ka suudu makko, "إلا من عذر", sinaara ko nganto haɗi mo yahugol nooto. Si tawi noon ko nganto ngo shariya jaɓi, na nganto ngo moƴƴinani hoore makko, ɗum haray, naam, himo newna yo juulu ka suudu makko. En jantoto ngantooji ɗin yeeso. الأعذار المبيحة للتخلف عن صلاة الجماعة. Ngantooji daginooji tultugol julde jama. O wi, "ولما جاء رجل", saanga gorko go arno, "أعمى", tawi ko bunɗo, "إلى النبي", o ari ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, "يذكر له", himo jantanoo mo, himo jantanoo Nelaaɗo, "ما بينه", ko woni hakkunde makko kanko ka o hoɗi ɗon, "وبين المسجد", e juulirde nden, "من المشقة", immorde e satteende, "وليس له قائد", tawi o alaa ɗowoowo, "يلائمه", no nanondiri e makko e alhaali makko on, tawa ɓe yaada e ɓe arda, ɓe wonda e sownowo, tawi o mara ɗum ko nayeejo, ka o hoɗi ɗon no woɗɗondiri e juulirde nden, o mara ko ɗowa mo. وطلب من النبي صلى الله عليه وسلم, o ɗaɓɓiri Nelaaɗo, أن يرخص له, nde o newnanta mo, أن يصلي في بيته, nde o juulta ka suudu makko. فقال له صلى الله عليه وسلم, Nulaaɗo Allah o maakani mo taho arano, o maakani mo juulu ka suudu ma. Ko a beeraawo nayeejo. Hakkunde ma e juulirde no woɗɗondiri. A mara ko ɗowe. An juulu ka ma. O welti haa o yahi seeɗa. Laaɗo maaki, "Hee." Ari, o ari. Laaɗo maaki, "هل تسمع النداء؟" Ene, si noddinaama a nanay? قال نعم, o inni, "Hii de. Min e juulirde meɗen woɗɗondiri, kono noon si noddinaama toon mi nanay, si sali noddini mi nanay." قال, Laaɗo maaki, "فأجب." Awa, nooto. A nani noddi ne? A nani noddaandu ndu? Nooto. فالذي يسمع النداء, on mo no nana noddinaandu sallijo on, hara na a micro, hara jooni sallijo on hito mum ngun tun, tawi hiya nana hito makko ngon kanko tun, hara na wi'ugol ko microphone. لا يسعه, yaajantaa mo, newantaako mo, dagantaako mo, أن يتخلف, nde o tultata nden julde ɗon. ولهذا قال, ko sabu ɗum ɗo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakiri, "من سمع النداء", mo nani noddinaandu ɗum, "فلم يجب", o nootaaki, "فلا صلاة له", haray o mara julde, "إلا من عذر", sina hara ko sabu nganto. "صلاته غير صحيحة", julde makko nden wonaa sellunde. "فالنفي", riiwugol ngol ɗo, "فلا صلاة له", riiwugol ngol ɗo, kanko o wii ɗo, "قيل إنه نفي للصحة", wi'aama ko riiwugol sellugol ngol tigi, yani julde makko nden sellaa. "وقيل لا صلاة له", yani ko faandaa ɗo, "ليس له صلاة كاملة", o mara julde timmunde. "فالنفي للكمال", haray riiwugol ngol ɗo ko sabu ko timmal ngal woni ko riiwa, wonaa sellugol ngol. Ɗo ulama on ɓe inna, "إذا تسلط النهي إلى الحقيقة الشرعية فعلى ما يحمل." إذا تسلط النفي إلى الحقيقة الشرعية فعلى ما يحمل. Jooni, huunde nde sharia wi'i yo waɗe, a waɗirii nde no, a waɗii nde ka mbaadi, a waɗii nde. Wi'ee noon ndee ɗo alaa. Riiwa, yani ko mbaadi ko sharia wi'i yo waɗe, ko mbaadi ndin no woodi, kono riiwugol ara inna ɗum ɗo alaa. Wano oya arno juuli, almusiu fi salati, no arno o juuli yeeso Nelaaɗo, Nelaaɗo maaki, "Irji fa salli fa innaka lam tusalli." Yilto juula, a juulaali. O nafyu ɗo, hino haqiqa shar'iyya. O juuli. Nden julde ɗon, est-ce que na julde? Ko julde, ko haqiqa shar'iyya. Jon tasallata nafyu alayhi. Ɓe wi, "Al haqaiqu la tunfa." Yani huunde wonde nden, ko tawata hino ni. Awa tawi ɗum ɗo ala. Si tawi huunde no yeeso, no reena ɗon, a wi ɗum ala, ndaare to ko honɗum wiɗa ɗon ala. Parce que no waawi ɗon hara, no woodi toon sifa goɗɗo goo, ɗum haray ko sifaaji ɗin riiwa. Parce que woodugol ngol no woodi. Si tawi jooni a jombi ɓeyngu ma no ka suuɗa ni, "Ah, mi alaa ɓeyngu." No woodora noon ka? Min mi alaa ɓeyngu. Ko ɗo yani tasallata nafyu ila al haqiqa al ayniya ɗo, ko haqiqa ayniya. Ɗo ko huunde woodunde, wi'aama noon nde alaa. Ɗo ko bee ndaaren, aynu on, al ayanu la tunfa. Jooni ko bee ndaaren, ko awsaafuji ɗin, ko ɗin waawetee riiweede. Jooni inne, "Ah, ko no faaniɗaa ɗum?" Ko beteejo. Ko labaaɗo. Ha, mi alaa ɓeyngu labaaɗo. Ko daneejo. Alaa ɓeyngu daneejo. Ɗum no fof no waawi. Yani, mari ɓeyngu ɗon ka, ko ɗuma kono o sifa ɗo, oɗo alaa. Jooni, Laamɗo maaki ɗo, "Fala salata lahu." O alaa julde, illa min udhrin, so wonaa nganto. Jooni noon, si goɗɗo nani no noddine, ka suudu makko salligi haa moƴƴi, o juuli, o timmini rukuuji ɗin, o timmini, tiri alaa toon. Ɗo ko sihha on waɗa nafi. Maana mum nden julde makko nde o juuli ɗon, nde jaɓaaka, nde sellaali, nde kontaaka. O alaa baraaje muɗum fus. Ma inne. Ɗo ko ka dambugal fii kambaaji e hulɓingol, wonde no hulɓinire ko ɗuuɗi kono hara hewto yaha toon. Si a waɗi ɗum, mi warate. Tawa so waɗi a warata mo. Few, himo anndi ɗum, hiɗa anndi ɗum, yimɓe no anndi ɗum. Kono ko fii kambugol fii wota o ɓatto, ina sa waɗi ɗum ɗo mi warete. Tawan ko faalɗa ko foccugol mo. Idan ɗon lan maaki o mara julde. Mana ko faandi, ani julde timmunde nde tawata baraaji mum 100% no woodi, o heɓaali ɗum. Ɓay o nootaaki ka nodda to. Ɗo jumhur en ƴetti nafyul kamali. Abu Hanifa, Shafi'i, Malik, Ahmad fi riwaya. Imam Ahmad no jogi riwaya goɗɗo goo, yoga e ahlul hadis no tawti ɓe ɗon wonde ko al manfi huna as-sihha, yani julde nde sella. O heɓata hay 1%, hay un. Compteur on ko zéro, markaali hay fus. Jooni no yalli o yamirta yo fillo nde. Ɓe inni no, yani, ko no ɗon ijisa, kono baraaji alaa few. Woɓɓe inni o yamirta yo fillitoyo. Kono ngol ɗon konngol no lo'i. Wiigol yo fillitoyo, nden nde o juulɗo, nden ɗon nde kontataake, nde kontaake hay fus. Sa. Idan kono ko ɓura tanƴineede no waawi hawtugol hakkunde ko wi'ugol wonde juulugol ka jama ko farilla, ko waɗɗii ɗum, kono na charte fii yo julde nden sellu. So on tigi juuloyaali ton, o juuli ka suudu makko, maa ka butiki hum makko, maa ka atelier hum makko, haray ko wi'etee yonugol kon yoni. O lettirtaake anngal juulugol nden on waqtu ɗon. Kono non haray no gasa baraaji o mara, ma hay si mo mari baraaji, kono mo jogii bakkaatu ko o tulti yaagol, ka o haanno yaagol ton, haray mo jogii on bakkaatu, on bakkaatu no jokki mo. Tayyib. O wii ɗo, "Walakin zahir al hadith annahu la tasihhu salatuhu illa idha kana lahu udhrun." O wii kono ko feeñi kon e hadith on, ko wonde julde nden nde sellata, sina haronti no mari nganto. Fa hadha dalilun ala wujubi salati jama'ati fil masjidi. Ɗum ɗo ko dalil tindinowo wonde no waɗɗi julde jama nden ka juulirde. Haysu yunada laha, nokku ka julde nde noddinante ɗon, ka nde noddete faade e mum ɗon. Wa li hadha yaqulu Abdullah ibn Mas'udin, ko ɗum wasi Abdullah ibn Mas'ud himo maaka kanko, o maaki hino jente ɗo haala makko, haala labaka, ko haala sahabajo. O maaki, kanko Abdullah ibn Mas'ud, "Man sarrahu", on mo weltini ɗum, on faalaaɗo, on weltorɗo, "an yalqa Allaha", nde o hawroyta e Allah gadan janngo, "musliman", tawa ko o julɗo, hisuɗo, "falyuhafid ala haula'i salawati", yo reenu, yo aynu, yo hiwu ɗe julɗeele ɗo, o totta ɗe, "haythu yunada bihinna", nokku ka ɗe noddete ton e mum, ka ɗe noddinante ton, ka juulirde. Faalaaɗo tawoygol Allah, ñande darngal, tawa ko o julɗo, yo o reenu ɗe ɗi waqtuuji ɗo, ɗe julɗeele ɗo jowi, o reena ɗe, o waɗa ɗe, ka ɗe noddinante ton ka julde jama. "Fa inna Allaha", sabu tabiti wonde Allah, ko konngol Ibn Mas'ud ngol haa hannde jokkondiri. O wi, tabiti wonde Allah, "shara'a li nabiyyikum", o lawɗinani annabiijo mon on, o shar'inani annabiijo mon on, o yamirimo sunanal huda, sunnaaji peewal. "Wa innahunna", tabiti wonde ɗee ɗoo julɗeele farilla jowi, juulugol ɗe ka juulirde, wondude e jama, "min sunanil huda", ko e sunnaaji peewal jeya. "Walaw annakum", si tawi wonino onon, "sallaytum fi buyutikum", on juuli ka cuuɗi mooɗon, mo be juuli ka galle mum, "kama yusalli hadha almutakhallifu fi baytihi", wano oɗo tultirɗo julde jama juuliri ka suudu mum non, on fof on waɗiri non, julde hayde udditaaka. "La taraktum sunnata nabiyyikum", haray on acci, on accay sunna annabiijo mon on. Sabu na sunna annabiijo mon on, ko wonde sallijo on noddinay, jama on foppu nootooɓe mara ngantooji jaɓeteeɗi ɗin foppu nooto juula. Si tawi on juuliri gooto gooto ka cuuɗi mooɗon, haray on acciti sunna nela annabiijo mon on. "Walaw taraktum sunnata nabiyyikum", si tawi le on acciti sunna annabiijo mon on, "la dalaltum", haray on majji, on majjay few. So on acciti sunna nelaaɗo on, haray on majji. "Walaqad ra'aytuna", o wi, "Wallahi mi yi'ino men." "Ra'aytuna", wallahi mi yi'ino men, menen sahabaɓe. Meɗen ara juulugol julde jama. "Wa ma yatakhallafu anha", tultata julde jama nden, lundo julde jama nden, "illa munafiqun", si wona naafijo, "ma'lumun nifaqi", andiraaɗo naafigagal. Sa suuɗaaki fe, aralɗo, "Ah, ko kaari?" Ii, jaga du, na hande fuɗɗi. No woodi woɓɓe goo, si ɓe yi'a ka juulirde tun, ayne, e kaari alaa ɗo. Ka o sella. No mo ɗo kono o sella, koyngal makko no heli, man ɗo no waɗi. Ɓay, min ɗo, hanki ɗo mi yi'ano hanki kadi. Kono woodi woɓɓe goo fii ɓe yi'aaka toon. Ko si ɓe yi'aama toon ine, ti yeƴƴito toon ine, "En njaaraama, na alaa toon." Yiɓo, no gasa on, ko ƴantugol ñamaande maa ko kiraygol probléme ji, ko ɗon addi mo ɗum. Hein? O wi, tultata julde jamaande sina naafiqiijo mo naafiqiyagal mum kadi annda. "Wala gadi kana rajulu", wallahi wonino gorko. "Yu'ta bihi", himo adde ka juulirde, "yuhaada", tawa himo dooke, ma ko honno wiyete? "Bayna rajulayni", bi maana hara oɗo no himo wengili e hoore balaaje worɓe ɗiɗo. Mo aggi ɗo, junngo makko ɗo, an on, mo be no teetira mo seeɗa, mo teete hakkunde worɓe ɗiɗo. "Hatta yuqama fi saffi", haa o darne ka saffuwol, hannde kadi noon ko tuugino e o ɗo wonti ɗo ka ñaam makko e wonti ko nan makko. Tawa kanko tun wata darade. Enen kadi en waawi waɗde ɗum. Kono noon ko si innanooma ɗo hara arɗo juuli ka saffuwol wo, o heɓay 200 $. E, Satara unasan yuhadawna bayna rijal wa rabbil Kaaba. En waɗayno ɗum. Si tawi no arɗo juuli ɗo, o, min ni naɓa e taw accan fi Allah. Allah taw accan ɗo. Hein? Kamɓe hiɓe annduno ɗum, hiɓe annduno mo juuli ton, o heɓay 500 000 dollars. Ko ɗum waɗi kamɓe ɓe yiɗano ɗum ɗon, ɗum ɗon anndi, subhanallah. Kono noon wakkilorɗa fi mayre. Kono valeur hunde nden ɗuytori ka ɓernde ma o, ko noon fanɗinirɗa fi mayre. Tawa fayda hakkitande ma. Sattande ɓe naafiqiiɓe. Ayi. Naafiqiiɓe ɓen ko ɓuri sattande ɓe julɗeele ɗen fof tawegol ka jama. Salatu julde geeƴe wa salatul fajri e julde subaka. Ndaare juulooɓe futuro ɓen ka juulirde e juulooɓe subaka ɓen ka juulirde, taw sino fota. Si tawi jooni suuma e darike ɗo, ɓorde go'o mayru ɗon haa fayda 10, yontere aranere nden. Kono julde ɗen wa'ata e waktuuji ɗi, hay ka subaka. E way haa hibba. A sikkay ɓee ɗo ɓe iwi ka asama dow ga, ka duule ɓe wonno. Maa ko ka nder leydi ga, ko ton ɓe wonno, ɓe suppiti, ɓe fuɗu, ɓe suppiti fewndo ɗo. Ara so gasi kadi ɓe muti. A sikkata ɓe koye quartier on ɗo wonno ka. Laaɗo maaki ɓe naafi'iiɓe, ani ɓe arata julde jama. Ko ara wonde, acca wonde. O, ɗe julde jama nden ko ɓuri sattande ɓe kamɓe naafiqiiɓe ɓen ko ɗee ɗo ɗiɗi. Ko waɗi geeƴe ɗen, wonde aran tigi no hirtaade, no ndaarude ballon, no fowti, no ɗumannaade, no yarde ataaya. Hein? O wiya, "Mi iwi Madina, accu mi soɓɓinde o ɗo seeɗa." Rokki. Mi yaade mi looto, sonnaajo on no ɓoosude on tigi sifa ɗum. Subaka o, tawa on tigi no hirde, no harde. Allahul musta'an. Wa shahida Allahu bil imani, Allah seedanike gomɗinal, liman ya'murul masajida bis salati, wonande wurtoowo juulirɗe ɗen juulugol. Allah seedaniimo wonde ko o julɗo. Qala ta'ala, Allah towɗon o wi, "Innama ya'muru masajida Allahi man amana billahi wal yawm." E, taway no metti fi. Noddine tawa hiɗa e pilen. No marsude fewndo. Ɓe no yo adde ɗon carton 10. Adda e, adda e, on min kadi min mi darike ɗo gila ni hani, min no mbuɗɗin ɗo. Ay, mi jonni non koye mbuɗɗin. Ay, addi naɓani jonnu ɓeɗa. E jonnu ɓeɗa to, jonnu ɓeɗa to. E, hayya ala salah, hayya ala al falah. E ɓe noddini, e ɗumani. Naɓo ɗo, oɗo e oɗo arino. Oto addi mo ɗa, naɓe, jonne oɗo. Mi siñi ɗo, naɓe. Wela fii ɗon wiigol yo taƴu no, he, he, accite ɗum to, accite ɗum to, accite ɗi. E, de ini taw. So, mo haɓata ko nano haa mi juula o, yo yaw. Wela fii. Woni ko haaniri ko. Wallahu musta'an. Ɗum waɗi yimɓe moƴƴuɓe attanooɓe. He, na mere si Allah weltanii ɓe goy. Ɗo Allah o seeditike wonde ɓeeɗo wurnitooɓe juulirɗe ɗen juula toon. Ɓa wurtugol juulirde wona darnugol ngol tun, wona pentirgol ngol tun, wona weƴƴitugol ngol tun. Ko be yaha waɗa ko ɗum darnana kon toon. Ko ɗum weƴƴitana kon fii mum, ɗum waɗa ɗum toon. Ko lumière ji waɗana fii mum, ko waɗa ɗum toon. Fa salatu jama'ati, julde jama, amruha azimun, fiyaake muɗum non mawni. Wala yutasahalu biha, ta ɗum ɗaatine fii muɗum. Aw yultafatu, yuthabbitu anha, ma yeƴƴite ɓen ɓe no, yuthabbitu anha, ɓe no aamina yimɓe ɓen, teddina yimɓe ɓen fii muɗum, yani waɗa yimɓe ngara no aami, ha faalaaka ɗum ana, yatathabbat. Aamugol ni na, waɗi nganto, hey, hey, kori onon kadi, hey, ɗum na ɗuma. Hey, ɓe no sattini ɓe ustaade en kaari, ɓe no haɓɓiti yimɓe fuu ɗum manoto. Hey, on tigi si a juulutu ama kadi, ala ɗum kadi ko yettude Allah. Yani ɓe no aamina yimɓe ɓen, waɗa wonde julde jamaanu tiiɗ no satti, wa illa falimadha idhan buniyatil masajidu. Si tawi woni jooni a, mo ɓe ƴetta e ngantu hun tun, ronka arde ka juulide, ko fi honno juulide ɗen mahana? Law kanat salatu jama'ati laysat wajibatan, limadha tuqamul masajidu? Si tawi julde jama waɗɗaaki, ko fi honɗum juulirɗe darnante? Wa yunfaqu alayha, dépense e hoore majje bus, nafqe jawle bus e hoore majje. Wa tubna bi nafaqatin, ɗe mahire dépense ji ɗuuɗuɗi. Wa yurattabu laha al a'immatu, ɗe ñinnane, tabintinnane almamiɓe wal mu'azzinuna noddinoɓe. Ya waɗi al imamu ratib, murattab, waɗe ratib arno tabiti. Wiye ko oɗon premier imam, deuxième imam, troisième imam, on deuxième, ɓe on conseiller ɓe. Ɗum ɗo fof waɗe dépense joni milliard ji. Si tawi juulugol toon na farilla, haray hato ñinayi ɗen dépense ɗi million ji, million ji fop fi darnugo juulirɗe. Hal min ajli annaha sunna? Ko fi hara julde jama nden ko sunna, ko ɗum waɗi ɗum ɗo fof? La, o wi, o woye. Hada yadullu ala anna salata al jama'ati, no tinna wonde julde jama nden wajibatun ko waɗɗi ɗum, lam tubna al masajidu min ajli sunnatin faqat. Haala mo haqqille mum jooɗaaki. Si tawi jooni goɗɗo fayda haqqille no piyi, ko wowta toon jar, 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 jar. Ɓe, on tigi heɗo, to, kori ɓe, ɓe dérancino. Mi hada yani. Yani, ɓe yimɓe wowloɓe mana mana, ɓe tawata, iɓe ƴetta konnguɗi lundiɗi dalil. Konnguɗi karama ko no lundi dalil, wa yaj'alunaha, wa yajma'unaha, ɓe hawta ɗi, ɓe moɓindira ɗi. Way gonno ɓe inna, "Hazi aqwal ulama," ɗum ɗo ko konnguɗi karama ko ɓen. Ɓeɗo imam fulan, e madhab fulan wi ɗum na ko waɗɗi. Hanafi en wi waɗɗaki, Maliki en wi waɗɗaki, Shafi'i en wi waɗɗaki. Hein? Taqulu, on tumati jaboɗa ɓe, inna aqwal ulama'i, konnguɗi karama ko ɓen, wonde no falja. No wawi hara almami ɓe ɗiɗo tato no hawta tawa ko ɓe yaari kon ko faljere. Wa tusibu ahyana ɓe hawrondira e sawaba. Fal wajibu ko waɗɗi kon ittiba'u dalil, ko jokkugol dalil on. La, lattiba'u aqwali nas, konnguɗi yimɓe ɓen. Wanta yimɓe waɗe zigzag. Si ari ɗo joni ɓe tawa ko madhabu ɗo, madhabu Malik ma Shafi'i. Tawi ɗon no hawrondire ko ɓe faala ko ɓe no wala. Ko ɓe woni, ko almami enen ko ɓe Maliki an ko ɓe goyi. Si aro e nokku ko tawi ɗon hawro ay faale, ko konngol Imam Ahmad ngo ko hawre faale maɓɓe woni, he, ara Imam Ahmad ko Imam Ahli Sunna wal Jamaa de. He, ɓen on ko gando. Ɗon menen ɗo waray menen wondi e makko ɗo. Si yahoy kadi o sattinoyi, ɓe doga to, ɓe ɗaɓɓita ko honto, ko hombo hoyni ɗon. Si tawi ko Abu Hanifa hoyni ɓen, Abu Hanifa, imamu ahli ra'yi. Menen, men accata konngol Abu Hanifa. Koni, ɓe doga tun ɗaɓɓa ka ɓuri hoyde wo, no wawi wa nagge bonge falange natugol e hoggo. No ara ɗo si ay tawi ɗo sikki ɗo no weli tufude. Gertike ɗo ha tawi ɗon tufatako. Yaha ɗaɓɓa kadi. Ha kay tawi ɗon weli tufude wo tufa ɗon naata. Na non haniri. Akhi, akhi, si tawi woni a anda dalil few. Gasi jokku mo tanƴinɗa o ɗo, hiɗa hooli o ɗo kala ko o watta kon o tippa e dalil. Inna mi cippini barki mi jokka e ɓe ɗo. Anta la tara dalil, la ta'rif. La ta'rif kayfa tastadil. Hada la budda an takuna muqallida. Amma si tawi ɗa yi'a dalil, ma'ana mum anta ta'rif ad-dalila, ta'rif al-istidlal. La yakfi fakat ma'rifatu dalil. Ɗa andi ko honto dalil on woni, ɗa andi kadi ko honno ƴettita o dalil hutorama. An ko honno waɗɗima? Ko ɗaɓɓutugol dalil on jokka. Ma'ana mum si tawi konnguɗi ari, ɓeɗo wi ɗum ɗo, ɓeɗo wi ɗum ɗo. Ndaaru dali maɓɓe on, ɓeɗa no jogi dali, ɓeɗa no jogi dali. Hihi ɗiɗo ko hombo ɓuri jogaade doole? Hombo jiccini? Jiccini ɗo ƴetta, hay si hawranaɗe faale maɗa ma maslaha maɗa. Ɗo, taban konngol makko ngol ɗo no wawi waɗede raddu. E ma'ana go. Joni wi go juuliɗen ko ɗe mahana kon, wona sunna. No fottana kam wonde hara juulugol ton ko farilla. Kono yerli haray ko ala shakhsi bi aynihi. Kadi yugal no wawi goɗɗo go innoya, way, Cheikh, menen meɗen jaɓi wonde ɗe juuliɗe mahanaka waɗa financement ji ɗum ɗo fof waɗana almami ɓe tabutuɓe salliɓe, weƴƴitoɓe, ɗumanatoɓe, fi sunna. Ko farilla. Kono ko fardu kifaya. Ko be woɓɓe ara juula. Kono joni si menen, ya, menen si tawi joni woni woɓɓe nogayo, capantato ari juuliga. Yimɓe njowo njeego juuli ka cuuɗi mum toon. Est ce que hara juuli nden ko nde wiyete nde, ko nde mahano ko fi muɗum waɗaka? No waawi, yani, ɓeya no waawi addude o ɗo argument ɗo. Taban kono jooni, ko ɓuri jogaade dalil kon, na wi ko julɗe mahiraama fii farilla. Taban ko fii farilla ɗe mahana. Kono yalli har ko fardu ayn. Ko ɓuri jogaade dalil ko ɗi dalilji ɗo addi ɓaawo. O mawɗo, bunɗo, hoɗɗo ka woɗɗiti, mo alaa ko ɗowa ɗum. O ɗo innama si o nani noddinaano, hay si ko geeƴe, hay si ko subaka, ko jemma, yo ar. Selluɗo on alaa ko woni. No woodi goɗɗi, dalilji goɗɗi goɗɗi o addaali, tawata ɗi tindina fayda waɗɗagol julde jama. Kala sallallahu alaihi wasallam maaki, mi wuri, mi faalanooma. Mi yamira julde, nan yo nde darne. Nde darne. Min na kaari feƴƴi julna. O feƴƴa, julna yimɓe. Mi ƴetta sukaaɓe, tawi ɓe jogii dolle leɗɗe. Mi yilto ka cuuɗi, si mi tawi toon ɓe haanuɓe argol ka julde jama ɓe araali, mi sunna cuuɗi ɗin e hoore maɓɓe. Ko ɗo no jeyaa e dalilji ɓurɗi jogaade doole, ɓurɗi hulɓinde ɗin fii tultugol julde jama. Si tawi Nelaaɗo yahi haa o faalaama, o yelike, kanko e nde yurmeende makko, yurmeteeɗo hay kullu, yurmeteeɗo hay leggal, yurmeteeɗo hay keefeero e alhaaliiji goo, si o ɗo yelike wonde sunna suudu ndun e hoore on tigi, on tigi na sunna acci. On tigi na sunna acci. Sina ɗum accuɗo sunna wiyataake yo waɗe hoore mum. Wallahu almusta'an. Qawluhu, "Wa man taraka salata," qala sallallahu alayhi wa sallam, "Man taraka thalatha juma'in," mo acci jumaaje tati, tahawunan, sabu foygintingol fii jumaaje ɗen, welsindaare, anngal haccitegol, na nganto jaɓiniingo few, ko yaani, yaani, nganto yaani, yaani, wallahi, ari yontino ka usine, hani meɗen ɗum anni, hani meɗen jogii tummodira, men jogii réunion, hani miɗo waɗi ɗum ɗo, sama kala wi tun. Taba Allahu ala qalbihi, Allah udday ɓernde makko nden, kaasitay ɓernde makko nden. Taba'a ko muulugol, takkugol ka ɓernde ɗon, hara nde uddi hannde kadi yurmeende Allah, anndugol goonga, anndugol peewal, ɗon naata hannde kadi fermike. Ɗa anndi miran ko o yaaji wo, so o hippaama o watta ndiyan ka, haray ko noon ɓernde woni. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, yani o kambaaɗo holli wonde haray accugol jumaaje ɗen jokkindira ɗe tawa na nganto no hulɓini. La sallallahu alaihi wasallam maaki kadi hadis goɗɗo goo, "La yantahiyanna aqwamu," wallahi accay haɗitoto yimɓe goo, "an wadi'ihimul jumu'ati," gay tertagol ɓe jumaaji ɗin, wada'a ko accutugol, accugol ɓe jumaaji hara yaata. "Aw la yakhtimanna Allahu ala qulubihim," ma ɗum wallahi Allah uddoyay ɓerɗe maɓɓe ɗen, "thumma la yakununna minal ghafilin," refti on tumaati wallahi ɓe wonoya jeyaaɓe welsindiiɓe. Ɗum ɗo no hulɓini e jokkindirgol accugol jumaaji ɗen. Qawluhu, o wi konngol makko ka o wi, "Wal udhru ka maradin," kama fi akhir hadith, wano woniri noon e o sakkitoode o hadis ga, Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, qala, "Khawfun aw marad." O maaki nganto ara ko kulol ma nawnaare. Al maradu alladhi ya'uqu al insana an idhabi ila al masjidi, nawnaare haɗayne, aaqa, aaqa, yu'iqu, ma aaqa, ya'uqu, aaqa, yu'iqu, aaqa, ya'uqu. Himo waawi adde ruba'i, mo waawi adde thulathi. Fof mum ko sakkagol, ko obstacle, ko waɗangol on tigi birinji taw wawata yaade. Nawnaare sakkotoonde neɗɗo on yaagol ka juulirde. Aw yakhsha min ziyaratil maradi alayhi. Ma haray mo huli nawnaare makko nden ta ɓeydu so yahi ka juulirde. Awi ta'arrudi li mu'athirin yazidu fi maradihi. Ma o weeɓito toon e ko battinta wano ventilateur ji ɗin, ma climatiseur ji ɗin, ma henndu, ma nduggu, ma curki, tawa mo jogii sinusite, mo jogii goɗɗum ngo, si tawi o yahii dow ɗum ɗon, si heɓii mo, nawnaare nde ɓeydoto. Yazidu fi maradihi, aw khawfin min aduwwin, ma hara ko o huli ko gaño. Aw khawfin min sabu'in, ma hara ko huli ko ñanfeeje, ŋatooji ɗin, wano piyooji ɗin, wano ngayuuji ɗin, wano buutooje ɗen, wano caapaali ɗin e ko wayi toon, ma bolle. Aw khawfin muhaqqaqin, ani, khafa, khawfin muhaqqaqin, tawa noon ko kulol tigi tigiwol wongol, naa ko moƴƴinaa tun. Walaysa jubnan, hara naa kulol reedu. Ye, mi nani won, mi nani koy won, mi nani no hindi halɓa. Mi alaa yawde koy. Jumande ɓay mi nani no ndi halɓira to, kulol reedu. Ma en ɗum ɗo naawigol ko hara ko kulol tigi tigi ko goongawol ɗum ɗo no woodi. O wi, "Wa innama huwa khawfu muhaqqaqun," tawa ɗum ne ko kulol tigi tigiwol, fi tariqi, wongol ka laawol makko, ya'tariduhu, tawa sakkoto mo, faloto mo ɗon aduwwun gaño, aw ya'tariduhu sab'un, ma hara sakkoto mo ɗon ñamfeeri, yaftiku bihi, tawa ndi waray mo, fa hadha lahu udhrun, oɗo no mari nganto. An yusalliya fi bayti, nde julta ka suudu makko. Amma al aminu, amma hooliiɗo, wal mu'afa, e hisuɗo mo nawna, fa laysa lahu udhrun, oɗo mara nganto. Tawa wanno watti e ko ɗumanni ɗo, si tawi wano bandi no sakki ka laawol, sakkoto, ma wano alhaali on tawa hara no felleede, no waɗeede ɗum ɗo, gorto gar hara ko wiyete amnu kon, hara ɓuttu ala, ɗum noon fof no waawi jonude on tigi nganto. Kono noon wonaa wiigol kulol reedu tun hiyo, ngura ɗi wela fii. Tawa e huunde, fus, no weli fii, han. Ko ɓay tun na haaju on tigi. Tawa haajuji makko ɗin fof o yahay, hatta o yalta o yahay. En tori Allah subhanahu wa ta'ala yo tabintin en e ka diina, yo yiɗin en ka diina, yo yiɗin en ngal dewal, tentininde e julde nde tawata ko ɗum ɗon atte ndaareede e golle neɗɗo nde yawmal qiyama. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Sonnaajo makko. Goɗɗo wi wo imo jogii neene gooto. On neene muynoyi sonnaajo goo. Jooni on ɗon sonnaajo woni neene oo ɗoo neene gooto makko, kono ko telen ka muynan. Taw si kanko mo waawi jomboyde ɓiɗɗo on sonnaajo ɗon, mo tawata koto makko ma miñan makko, e on ɗon ko ɓe neene gooto telen ka muynan. Hii, ko kanko on muynuɗo sonnaajo on, kanko woni gastan jombugol ɓiɓɓe on sonnaajo ɗon, ma yumma on sonnaajo ɗon, ma ɗum on sonnaajo ɗon, ma ɗum e neene gootoɓe on sonnaajo ɗon. Amma ɓeeɗa neene gootoɓe makko, ɓe muyna on ɗon, ɓen no ko debbo janano e maɓɓe. No sella. Puisque jooni kamɓe worɓe ɓe ko ɓe neene gooto ɓe, ɓe neene gooto baaba gooto. Goɗɗo e maɓɓe yahi muynoyi sonnaajo to. Fiihi ɓe kafi ɗon kamɓe ɗon, ko ɓe neene gooto baaba gooto. Yo neene gooto baaba gooto makko on e ɓiɓɓe o sonnaajo ɗa, ɓe woni neene gooto ɓe ka muynan, ɗum ɗon harminta mo kanko, ɓay na kanko muyni sonnaajo on, haɗata kanko mo waawi jomboyde ɓiɓɓe on sonnaajo ɗon. Bal hay on sonnaajo ɗon tigi kanko mo waawi mo jombude. So kanko na neene makko hay fus. Non. Taaniraawo? Woɓɓe lanndi jooni si tawi aaden no gasa jombugol taaniraawo bappa mum. Tawa on bappiraawo makko ɗon e ben makko ko neene gooto baaba gooto. Sino sella ka on tigi jomba taaniraawo ɓen ɗon. Jooni ɓiɗɗo ɓen ɗon, ɓiɗɗo bappa makko, ko ɓii baaba gooto ka. Taaniraawo on non ko wiyata mo ko honɗum? Ko bappa. Kono ko bappanden ɗon no woɗɗiti mo, waawi jombude ɗum haa moƴƴa. Na fus, no woɗɗiti. Ɓay tun da, mo waawi jombude neene on ɗon. Ko neene on ɗon ɓuri ɓattaade. E te sikke on toonin ton. Kono non, ɗo ka taaniraaɓe wattana yila. Neene gooto ma, ma baaba gooto ma, Ma nene goto, baba goto. Yen andi ɓiɓɓe ɓen ɗon ɓen, ɓen ɗon a jombata ɓe few. Ɓay ko imma ko, si tawi ko an e be maɓɓe ko gorko, ko to ma, ma miñam ma, ɓen ko wiyete ko bappa, ma bam mawɗo. Si ko rewɓe ko ɓen te ko kaaw. Kono ɓiɓɓe ɓen ɗon ɓen, ene ko mama. Yalno sella ka on tigi jomba ɓiɗɗo jaajam, e ɓiɗɗo jaaja mum. Jaaja ma no mari jiwo. On ɗon ko kaaw wiyete. On ɗon heɓoyi jiwo, wiyay ko mama ka, ɗon mematake. Dagaki few. Woɓɓe inni wo, ɓe yi juulirde ka subaka noddinante laabi tati. Si tawi ɗum ko min mi yi laabi jeego. Menen lasli ka amen, menen mi happaka ko arɗo o noddine. Menen ka hoɗo amen tigi, tigi, tigi. Jeɗɗi. Subaka arɗo o noddine, on ɗo kadi. On, yani ha noddinte, noddine ɗum, noddine ɗum, tuma to ɓen a feññinane en no. Ɗo e feññinede, si Allahu lan no jaɓi, kala arɗo o noddine. Happaka. Ko fanɗi o, ko fanɗi noddine o laabi jeego, laabi jeɗɗi si feññinoye. Saba wona sunna. Sunna on noddingol ngol ko noddinandu woturu noddintendu jemma ado fajiri ni feerude, hana ɓattike fajiri ni ka feere ɗon hay lutti woturu ɓawa fajiri. Joni hay julɗe luttuɗe, kala sili fana alansara futuro geeƴe. Ɗiɗo waktuji nayi, duwaga noddinande sinande wotere pet. Nde wotere pet, ɗum le kadi ko tuma waktu o naati. Ko ɗum ɗo anno fenna sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kono noddinte, noddine, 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 noddine. Ha, minen do kami. Fana no wawi noddinande laabi joyi. Salli ɓe jowo. A salli noddina, fillito, noddina, fillito. Mi anda si aray ko yimɓe woni arta law ma ko honno. Almin. Inchallah. Mandi koloyru ma forage. Mo okkori ɓe ɗon ndiyam. Ɓe ƴetta ɗon ndiyam. Kono ɓe nani, e nani nani. Wonde toon ko golle tesoɓe ɓen woni e gerte toon ko mikku makka faggitagol ngol. Yalli ko honno yo ɓe gollitir ndiyam ɗon ka yo ɓe accu ɗon. Kala sili ko ɓe gollitir. Ɗo e on tigi heɓude yaqin pellet. Wonde ndi jawdi ɗo ndi foppu mayri ko harmundi, hatta on tigi duncitora. Piiji buy no wowle, woɓɓe no wowla, tawa ko wonɓe ko contre, so tawi arsike no yaaji ɓe, no ɓe ko drogue jokki. Buy ƴetta ni taƴa tun ñaawojo. To ndaaru ɗum. O, ndi jawdi ko harmundi ndi. Sa alani ko honɗum dalil ma? Ah, an, a yalno ndi ɗuuɗiri. Ta dalil on fof noon, a yalno ndi ɗuuɗiri. Ta, ko yani ko dagi kon kan ɗuuɗata. Tawa no annda ko ɓuri ɗuuɗde kon. Si on tigi yahi Europe, tawi na métier o jogii, wona o yeeya. Heɓi buy. Haray ɗum tanƴina ko laawi turo turtoji ɗi ngo rewi. Kono jawdi si tawi on tigi no heɓirde seeɗa ka dagi, no heɓirde nokku kadi ka harmiri. Haray ndi jawdi o ɗo, woni jawdi jilɓu ndi, ndi haykataake few. So on tigi okkorima tentini ko haton jini on ɗan ndiyan no sattiri ni ka meɗen. Ko ndiyan ɗan, ɗon Allah waɗi ngurdan ɗan. On tigi yo ƴetto toro Allah, yo Allah yaafo mo. Naam. Hmm? Wo so tawi ɗo hara mo gollinde kefeero. E, sino dagi ka o ƴetta mbuuɗi o okkora mo an ndu lewru ɗo, ka feetoji maɓɓe ɗo. Si tawi ko ko o gollitira fii feeto ngon, hare dagaki. Fiw. Si tawi ko haaju goɗɗo go wona o nawni, jonnama mbuuɗi fii ko ñawndora. Ma himo weela, o ala ko sooda saaku maaro. A jonnima ko sooda saaku maaro, ella ala. Kono si tawi ko jonnirɗa mo no ko fii ko préparora Noël on, haray a wallitike ko harmi. Alay wa ta'awanu alal birri wat taqwa, wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Haray dagaaki on tigi wallito ɗum ɗon, so tawi ko ɗum e on alhaali ɗum. Awa, ɓe gaɗa on weltanaama, on jarnaama. Yo Allah weltanan en fof.